weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli hela koyli alpha lobbudu mbayi hawa gas jabbe ñaabina cooga murtogala sare alpha sare mamadi ko on waktu yoni ha to jemme kami mofti ene jeeya e gardidi kabruji men finoɓe cité apixi mo tiwawon peele oɗo saha kala gonno koye kulhuli mawɗi no feewi caggal yiyede toon dasoje kala kikiɗe ñalawma hanki o sapeur pompier fawi e majje juuɗe muɗuma to leydi mauritanie duggoɓe e jeere nde noksoɗo oɗo saha kolliti teskede cogguji noon tan ɓeydi hayso laamu ngu hollitino ma yurmito ɗen gueɗe to leydi mali ba ndaw caggal jillu mum to mauritanie kami niger ñalawma hande omo tawe to burkina faso toon to leydi guine konakiri alpha konde waɗi jillu mum subaka hande o to fouta dialon ko biyeteɗo dalaba gam uddide toon juma mawɗo to côte d'ivoire kami o citerne goto nokko biyeteɗo hombola kam tigui yani toon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen tottogo lycée kam e collège goto guddama toon gam teskede to lome gam teskede coronavirus ɓe ɓuuri ƴellita to gabo kuulal hirto lelo gonno ngala 22h artira ha 20h ñalawma hanki o artirama ha 18h gam teskede ñaw coronavirus ɓe ɓuuri ƴellitade e leydi ndi to afrique du sud rd congo rca ha toon to centrafrique kame algérie cameroun cour pénal international musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗol longal laaɓaɗo halwa wali kodonteɗo golli koro sawa ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala mani ɓe mani mumen moƴƴani joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi nesdede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiye neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskine Allah mo safruma ha mbiya wen so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah me o keddiɗo kala mo safruma ha jittuɗa hoore ma no haalirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder nakshot base makko mawɗo ene tawe to leggal nettetta sara jeere nettetta so tawi ari ha yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkule mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal legal mbawɗa wonde nakshot sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e français makko woni toon ko miñi ko biyeteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya en mbaɗɗen dando faade makko. docteur Djiby Sy safriyanke wittiyanke moƴƴomiraɗo kissellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sy kumpitiɗo ñabbuji cuumiɗi e ɓalli
jogiiɗo pharmacie ji mum yogay nokkuji ceertuɗi ngam wallude yimɓe no ceertire caɗele saari ha to Tambacounda legal saare Isa sara juma mawɗo ma tawɗon tableau towɗo ene winda hen safriyanke nana kettinaɗo e windere nde kala docteur Djibiso taweteɗon ko biyeteɗo Makkaban saari ha to Kidira sara juma mawɗo no Kidira ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso safriyanke nana kettinaɗo e windere so tawi ari ha to Dakaru lamorgo leydi Sénégal a ƴetti bisa wi ɗum are temba waɗɗani woyndo hettinandu e nder oɗon diwan rudde boon ma tawɗon docteur Djibiso ene wonde Baba Dia docteur Djibiso ene safra fibron kis nema prostate hernie hémorroïde ɓandu wuluru ɗojjo dumingo keceji musoje ɓuuɓri kono ne kadi ɓandu jaɗoru foode docteur Djibiso ene safra neɗɗo cimmiɗo huɗo bonka walla ni cigarette ha naate ƴiƴam muɗuma docteur Djibiso ne sammita ha laaɓa kono kadi docteur Djibiso ne jogui siroji ballitoji gorko taw kadi ala rewama ɗum noon jiɗɗo hen ko laaɓi kala waɗata ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00221 78 353 28 92 walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00223 70 85 72 47 docteur Djibiso safriyanke ngana kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hoore biir sappo e tati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɗirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pulaar no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo guindi leydi Sénégal subaka kala so andinde yimɓeɓe oɗo henna boros diñiɗo e windere nde kala ɗo yarata holliti subaka hande o ujunnaji ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo woni ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo henna coronavirus tawani wondi hen ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e joyo capanɗe jeenayo e tato ɓen ko memodirnoɓe ɓen wondunoɓe oɗona ñaw temedere capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ko raɓaɓe andaka raɓɓi ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo keeɓi cellal mumen capanɗe jeegomo ɗo sako ma ballite e fofandu yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen Sénégal ha joni keddoren Pikine e Guédiawaye police holliti fawi juuɗe muɗum kene fotta wonde temedere e goho neɗɗo taw ganda hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo ɓen ko yaɓuɓe kuulal hirto lelo ko ɗum jeeyi sababu nanguira kene fotta wonde temedere nogas ɓen ko salinoɓe suumade capanɗe jeeɗiɗi e nayyi kene fota wonde lahas taw ko simme bonɗo woni ko yiita temedere capanɗe tati pièce auto taw koko wujja woni ko tawa woni hen autoji ɗiɗi kono ne kadi e motoje jeetati kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte dental makki 2012 taw koye yadunoɓe hoorejo leydi ndi fonnoɓe jooɗade hesɗitinde bureau mumen taw koye yadude makki 2021 fonno wadde koye lewru mars fanduɗo ndo e gardiɗo woni coordinatrice to mabɓe biteɗo Fatoumata Gueye ɓe kolliti oɗo saaha ɓe dirtini nden jonde gam oɗo saaha salade moɓodirde haɓade oɗo hen boros taweteɗo e nder leydi Sénégal ko hewɓe kewi wiide kala sa WhatsApp saha wona hunde humpitonde taw ganduɗa ko kabaru kewɗo yadude e jamanu jeeyi sababu woni kabaru yaltuno e nder groupe aji WhatsApp wonande khalifa général mo Kaolack woni Madina Baye ma hocci konngol mum woni khalifa général mo Madina Baye ma wat conférence de mum presse ɗum noon wonanno ko ñande aljuma hanki o caggal juulal hewɓe e jayndiyankoɓe kam e ɓen joguiɓe caméra
haqiqaji men kamɓe fotoɓe kalde nani ɗum nde kamɓe kala ɓe moɓodira hanki ɓe juuli toon nde ɓe jaltimoni kala nana jogui micro mum ɓe nana jogui appareil ji mum ne paadi ha khalifa o yalta caggal nde kalfinade konngol yalti namdi koɓe mbaɗata ɗon ɓe kolliti ɓe nani on ne waɗa conférence de presse hollita ɗum wodani ala kala ɗo nana ɗum noon firti tan oɗo saaha mo gondena neɗɗo kala kene haala ya taw ene ɗeɓi gonɗude no fotiri kala ha joni koye Sénégal keddoɗen caggal horejo leydi Amérique woni horejo leydi Amérique kesso woni Joe Biden nde yaltini konnguɗi mum balɗe jawtuɗe wonande leyɗele Afrique caliɗe gonɗinde walla caliɗe jabde ko fate banggue haqqe innamade koɓe kutorto haqqe innamade wiide neɗɗo kala ne jogui ndimago waade no yiɗi kala ha tenti ko fate banggue wonde debbati e gorkati ɗiɗon fannuji so tawi jomumen jaɓani jabde ɗum gonɗi ɗum irlade ɗum koɓe kuppoɓe ballal Amérique faade ɗen leyɗele jeeyi sababu jamra ko fedde wiite noon diine darine leydi Sénégal erima hoorejo leydi Sénégal Macky Sall konngol makko ngol o jiguino guilay laamu Barack Obama ha hande ko ngol tan ɓe jiiɗi yo jogo hay so tawi woni Amérique ene kuppa balle muɗuma ha joni koye Sénégal keddoɗena yoga e sukkaɓe seppunoɓe ɗum noon ko ñande jeenayyi nduɗo hen lewru tan to cité Gorgui taw kadi koko fate banggue affaire Sonko e yoga e mabɓe hanki mbaali e cuuɗi niɓɓi jammen gadi to kaso caggal nde nanga nanguira fitinaji kame bonnude e waasi ɗumen ɗoftade yami hoore ha joni koye Sénégal keddoɗen so en garti ha hande e oɗon sifa Sonko goto e jeeyaɓe landa taw ko landa mbiyete ka leeral askan woni mbiteɗo Oumar Faye hanki e jayde wiitede Sen TV o holliti jayde o holliti wonde salon massage biteɗo suite massage oɗo saha mo gonɗen meeɗa jogade agrément hay goto wawi ɗon ne jogui agrément o arti kadi e sudde konnguli makko o holliti on tumaɗo woni Ousmane Sonko go ko ɓornaɗo wutte teddungal noon dasetake rondede sa ɓornama wutte teddungal aɗa foti teddinde ɓen ɓornudema ɓen wutte mbasa yiyede won e nokkuji ko wona ɗum ko kadi ɗon ɗo suudu sarɗiji ɗo omo jogui auto mo totta auto kadi ne loowe hen gasoil ha tekka ko wona ɗum ko kadi omo jogui fodde safrede so tawi o sellani temedere kala capanɗe jeetato ko suudu sarɗiji ndu safra tam omo jogui passeport diplomatique kalɗo mo yiiɗi yaade omo yaha tene auto makko hiñetake o namdetake o noon fotani yiyede ɗiɗo hen nokkuji yiyende makko oɗo hen Ousmane Sonko dañi défaite mawɗo no feewi ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte hakkude Sénégal e Mauritanie tekkini nden kamumen ɗum noon ko caggal batu moɓe mbaɗi toon to Ndar ene wondi e Matam ɗum noon ko sembolinde nden kay kisala wonande kerol hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal ɗum noon ko batu koñinkoɓe hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal cité Apixine tawi e nder Tivaouane Peulh fitina walla mbiyen kulhuli mawɗi gonno toon ɗeɗo hen balɗe kala caggal eɗen gandi cité a pixi en waɗi beeli taweteɗo e nder leggal mum ha tenti e wendu woturu tawetendu e nder leggal ngal won baroɗe ɗiɗi mawɗe laadoje dasoje ko ɗen tigui jiiya toon e kala kikkiɗe aɗe pormina juuteji mabɓe ma won tati piccal 5 métre ɗum noon ene hulɓini sosoɓe hewɓe taweteɓe leggal ngal kala ene kula yaltude ha tenti so nangue muti oɗo ñalawma hanke o noon wiyeteɓe police e walla mien ɓeɗo hen gendarmeɓe ne wondi kadi e sapeur pompier en mbawi arde toon ha mbawi jaggude ɗe noon baroɗe ene guuri tene kadi koɗe mawɗe koɗe ɓutte sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗen Mauritanie coronavirus ɓuuri yatude caggal e nder leydi ndi jagorɗo holliti hanki windita tan ne wondi hen kono gase jeenayo neɗɗo capanɗe tato e goho keeɓi cellal men ɗum ko ñalawma hanki o finoɓe e nder Nouakchott ha e Mauritanie ha tenti finoɓe e nder Nouakchott so pini kocca pañaji mumen jaaha duggoyde jeere kolliti piriji ha hande nan tan ɓeydade serde e nder jeereji Nouakchott ɗum noon ko caggal nde ɓe gullitino no feewi laamu ngu hollitino yogay marchandise ɗo ittete to ko toon tigui cogguji ɗi ɓeydi kono hawɗo saamu gonen jagorɗo hollitino ɓe goni koye miccade hol cogguji mbawaɗe taƴinede prix mumen ha gueɗe ɗe kala mbawa rewde lawol kono ɓen duggoɓe kolliti oɗo saaha koyene wiye basalle kamme pomme de terre e guertoɗe e maaro ɗeɗe hen gueɗe ɓurɗe serde no feewi o saaha mo gonen e nder jeereji Nouakchott koye nder ɗin jeereji jeyno sababu
jeyno sababu ko ɗin jeere jeyno sababu gardiɗo fedde sukaɓe wiyeten RFD to Nouadhibou gardiɗo fedde nde biyeteɗo wuldu Maymuna kamɓene ɓe ceppino gam hollirde mette mabɓe ko fati banggue cogguji ɓeydiji e jeereji Nouadhibou kanko noon o jagganoma ha hande andaka taw holto police nawimo yimɓe makko noon kolliti ko nawaɗo ɓen kolli tan ko biftaɗo kono andaka holto nawa ha oɗo sajoni mo gaɗi e wiide jayne wiyetede e Rewmi Info to Mauritanie keddorena jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue affaire sociale debbo e ɓiɗɗo woni Naha Mitto Haruna o holliti hanki o rokkiri kene foto wonde somme mo ganduɗa kene wona 50 millions koppreji ɗuguye kesso ɗum noon ko wallidde pelle rewɓe kene wona 40 fedde rewre taw ganduɗa ko ɗen pelle noon aɗa jogui kene wona projet ji jeeɗiɗi hakkude Nouadhibou kam e tujinina Rosso ha fenma to butel mita ngam wallidde rewɓe haɓade jonde wasam gollago nde mbawata umanade golle mabɓe jagorɗo kalfinade yangara taw ko boli less mo leydi Mauritanie uditi hanki lawol biyeteɗo Mohamed Mahmid woni inde makko holliti caggal nde udditi lawola nokku biyeteɗo Azrafa ha fayma toon to tamakta ene tawe nder état mo Basque oriental woni Basni oriental ko toon tawete o holliti caggal ñalawma hanki o ɓooyata ma golle puɗɗo taw ko pont kawriɗo filtemol to jogoɗoma heede to Madrid ma mahe ɗon o holliti taw koye ballal sifande leydi Sina ma projet ji kewɗi ɓamte e nder naqshade hoore mum ha naqshade wawa yitade hoore mum e dow mbaadi mum kanko jagorɗo e wiidemo ha joni koye Mauritanie keddoren doga molto en dognoɓe iwɓe toon to Mali gari moltade to leydi Mauritanie gam kareli baɗɗi toon to hakkude leydi ndi ɓoyata ɗeɗo balɗe ma bindittagol ɓe refusé ji dogɗarde moltade windite taw koye ballal cetal biyetegal tazour kewgal wallude balle ene wondi e Nations Unies gam oɗo saaha wallide ɓen no gurdam men moƴƴita caggal teskede o saaha limore mabɓe ɓeydima toon to Canberra ɓe poti yaade haɓe ɓuura 100 neɗɗo sengi wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to Mali laafaji mbulaji nogas gañinoɓe yontere yawtunde taw kadi jangu waɗano e mabɓe taw koye base mabɓe tawte toon to Meneka koye ɓe taw ɓen konin koɓe laafaji mbulaji konin koɓe jaam jeeyaɓe toon to Togo taweteɓe toon to Mali hen goto hanki wasi fittande mum e ɓen gañinoɓe koɓe nogas ɓe gonno joni heddi gañiɓe koɓe 19 goto e mabɓe wasi fittande mum hanki e wiide joguiɗo konngol laafaji mbulaji taweteɗo toon to leydi Mali keɗona joni ba ndaw ko hoorejo leydi Mali caggal jillu makko toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie jillu ñalawma goto gam yewtidde nando makko ko fati e banggue gonka ha G5 Sahel jogorɗo jooɗade ñande 14 fenma 16 nduɗo hen lew toon to Tchad nden jonde noon waɗata ko altina paɗo so jomiraɗo hodiri mbiyen 15 ha 16 jafuɗon ñalawma hanke o kanko bandaw hoorejo leydi Mali omo tawe toon to ñame lamorgo leydi Niger kanko e nandema ko Mohamed Issoufou gam yewtidde jokkodiral hakkude leydi Mali kam e leydi Niger ñalawma hande aseɗo omo tawe toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso kanko e nando makko woni Roch-Marc Christian Kaboré gam yewtidde toɓɓe nden ka e kisal hakkude leydi Mali kam e leydi Burkina Faso ene gasto yi toon ñalawma hande ɓawo janggo mawo tawi toon to ñamina lamorgo leydi Tchad gam batu jogorgo wadde toon battu ngu ganduɗa windama ɓattaki ko fate banggue fulɓe taweteɓe e nder Sahel o taw ko yimɓe mawɓe ne mbawata tawtorede beele fulɓe taweteɓe e nder diwan o kala mbawa wallidde yoga e pelle taweteɗe gam haɓade ko fate banggue worɓe seɓɓitiɓe taweteɓe e nder diwan sahélien kala ha joni koye Mali keddoɗen fedde wiyetede Islam wal muslimina ɓen tigui jeyti jangu wannogo yontere yewtunde hakkude boni kame duwanza ha ganduɗa kene fotta wonde konin koɓe jeegomo fama mbasen pittali mumen ɓe kolliti kamɓe mbaɗi nguɗon jango fedde ronoɓe
taw nganda ko ancien combattant ji yanoɓe hare ton to leydi France eɗen gandi hedde mabɓe ko cetto kunal ronoɓe ɓe hanki mbatino taw ko batu mabɓe mbatino ñande alarba nde jafnen bato hewɓe mabɓe noon jeeya ko ton to yelimano ene tawi nder région mo Kaya ɓe mbattino taw ɓe mbatti koto maison de la presse ɓe kolliti yidde ɓe oɗo saha mo gonnen ko laamu leydi France ɓe wawata yurnitade ɓen yanoɓe felloyde guerre ton to France beele kadi rolo men mbawa hebde hunde no fotiri kala ɓe kolliti maɓe jokku ha joni conférence maɓe presse ɓe gaynani taw haalde samedi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry o wiyete ko Bangoli Soma yarata koye duuɓi 16 naati France naatiri noon e mbadi ndi fewani caggal noon woni e nder leydi ndi ene golla toon ko fati banggue golle ko mbiyata sarpance woni mataw monisé walla ni mbiyen sehoɓe ko apprenti wonɗo janggata ngal métiel foti gaynude métiel mum ko hitande ujunnaji ɗe nogas e ɗiɗi kono ɗo sa heeɓi yamirore yo yaltu leydi France ɓuuri yawde yacatɗo tan e lebbi 6 siftinde ona e nder daroɗe ndeɗo hen hittande suka goto jeeyaɗo to leydi Guinée natiroɗo leydi France e mbadi ndi fewani ha woni apprenti ko fate banggue fiide mburu wiyano yo yaltu leydi ndi caggal noon on gollinanoɗo mo ñaagui yafuya haw rokka kayitaji oɗone rokkama yamirode wawata yaltinde ɗum jeeyi sababu kayitol yalti wonde France ne gollina sukkaɓe ɓe jettaki taw 18 ans Alpha Condé ne tawe e leydi woni sellude len Diallo Alpha Condé ne tawi toon to Fouta Diallo e nokku biteɗo Dalaba kanko e jagorde makko jonde no feewi ɗum noon ko yidde uddide toon juma mawɗo mahanoɗo toon kanko Alpha Condé o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde wonata neɗɗo goto wona kaldi gala omo werti juuɗe makko faade ɓiɓɓe Fouta Diallonaɓe kala nde mbawata tawtudemo kamɓe kala ɓe gollana leydi Guinée to Côte d'Ivoire camion citerne goto kam tigui sumi toon kene fota wonde yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men taw kadi omo sarsi kene wona 45.000 litres taw ko carburant ɗum tigi woni ko sumde e ɓen ɗiɗo wonnoɓe ɗon kono loskoji mbaɗama andaka tawa yaadiɓe lora bagbo ha hande ne namdo hande laamu leydi Côte d'Ivoire honde neɗɗo mabɓe woni artata woni lora bagbo holnde artata e nder leydi mum ɓe cuwa taw hebde jaabowol tottogo uddi demude école aji mum toon to Lomé woni collège ne wonde lycée Françoise mo Lomé ɗin kala guddi caggal teskede kene fota wonde no gas e jeegomo taw ko janggowo élève woni raaɓaɓe ñaw coronavirus kene fota wonde jangguinoɓe jeegomo uddama kam balɗe 14 haɓade oɗo hen mboros to leydi Gabon kuulal hirtole guila tan lawɗina e leydi he ha hande meeɗaka ittede kono noon wattinoma 22h ha 5h subaka ha 6h subaka kono ɗo saha mo gonɗen laamu ngu ñande nogas e tati lewru janvier maydoro hen ndu artirino kuulal hirtole ɗo gonnogal 22h artiri ɗum ha 20h 5h subaka kono ñalawma hanki o ɓe gartiri ɗum ñalawma hande aseɗo 18h ha 5h subaka kono kadi ko wona ɗum ko Libreville e Owendo kam e Akandan tum ɗeɗo hen guure 4 mawɗe gonɗe e nder Libreville e hoore mum kanje kala ɗe taƴama ɗe taƴodiri e leydi ndi kala caggal nde kuulal hirtole ɗo waɗa e nder leydi ndi kala Libreville Owendo Akanda tum ɗeɗo hen guure tawi mbaɗama confiné jandirta e nder leydi ndi kala gam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus ngal kuulal noon ko hande fuɗɗoto woni aseɗa hande 13 fuɗɗoto e nder leydi Gabon Afrique du Sud kaɓe 15 hen jagorɗo kamɓe mbiya teɓɓe taw ɓe jeeya kamɓe kala koye landa ANC landa laamu caggal wonande ne laamu ngu yaltinno kene fota wonde temedde 3 millions taw koye kalis mo Afrique du Sud ñamata ɗen koppareji noon kene fota wonde 17 millions koppareji euro ɗum woni ko yaltino ngam Jenayse Nelson Mandela hitande ujunnaji 213 tinama dusna hen kene fota wonde million ngaji 10 ɗum noon caggal nde loskoji mbaɗa oɗo saha ɓe tawi e juuɗe dadiɓe toon to Afrique du Sud RD Congo ha hande Ebola yaltani toon caggal teskede wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli 110 kan yiita kono yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen teskede o saha e nder leydi ndi ha tenti remoɓe tawi teɓi toon
ebola ne tawe e mabbe hawsa ha mo gonen to RCA konin kobe leydi ndi nan tan dewi ndi ha hande riwde rebel tampinnoɗe ɓe fewi e ballal leydi Russie kam e Rwanda ɓe tetti nyalawma heccanki o nokku biteɗo belko noon ne tawi kerol hakkunde leydi Centrafrique kam e leydi Cameroun to Cameroun biya woni Paul Biya wutti capande jeetati taw ko sondel muɗuma jibinaɗo gila tan hitande ujunere woni sappo e tati lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati dañƴo joni duuɓi capanɗe jeetati garɗo e lefol laamu guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi hande woni manditare dañi duuɓi capanɗe jeetati to Algérie Abdelmadjid Tebboune eɗen gandi kam woni hoorejo leydi ndi jaarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi gonnoɗo caggal leydi toon to Allemagne ne safro kene fota joni wonde lewru hanki sappo e ɗiɗi ndu lewru arti hanki toon to Alger lamorgo leydi Algérie o holliti omo hisi omo wi wen cour pénal international woni CPI toɗɗima procureur kesso ɗum noon ko ñalawma hanki o on procureur toɗɗaɗo jeeya ko tan to Britannique o wiyete ko Karim Kahuna kanko toɗɗa yarata koye duuɓi capanɗe joyyi poɗɗo fuɗɗade golle mum toon to CPI woni cour pénal international musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin jogani noon kabruji men garandi hen ikiɗe hande o ñalawma janggo so jomiraɗo o hoddiri ko musidɗo men Ghali Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo sir mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena